ñetti dendangal immigré saba tawi tan kalis e paggotono seɓe keeɓi e mbaɗ étage uji maɓɓe Dakar walla Libreville walla États-Unis ɗon ɓuuri welde faggade gewdi par ce que kalkuluɗa toon ɗon ɓuurat barkinde kono sen gartiri jawdi maɓɓe ha ɗo e mahini moon école aji e mahni on poste santé ji e mahni on jumaji e mahi kuɓeji maɓɓe onon mbawi hen hodde e mbaɗi boyli e mbaɗi forage uji ɓen ko Allah jogui jobdi maɓɓe on jogaki jobdi maɓɓe sabu so wonano immigration hannde ma Fouta ɓuran tampude donc dendagal diaspora Sénégal tengti hen noon diaspora ɗanniyankoɓe Foutankoɓe gonɓe Amérique gonɓe Gabon gonɓe Angola gonɓe Maroc kalɗe mbawi hettude leydi ndi e aduna o ɓe mbiyama Allah jarama en jarama te AAR Sénégal en andi darde maɓɓe ɗum waɗi en waɗi contrat de législature o toɓɓere ganduɗa ko kamɓe desna ɗum ma balli ne mbaɗiri banque aji ganduɗa kalis meɓe nannato ɗo ma rewel ɓe laaɓi te seɓe joguima projet ji ganduɗa mbayɗono Ibrahima walla ne waɗiri hôtel walla ne waɗiri ɗo lycée privé walla ne waɗiri ɗo business goɗɗo ganduɗa ma ɓiɓɓe Fouta e ma ɓiɓɓe Kanel naftoro en tolnima e jamanu oɗon ganduɗa ko investisseur uji locaux ji manam nannoɓe ɗo kalis businessman uji locaux ji mbas ɗum wadde tan e commerce mais mbaɗ ɗum ko ganduɗa en jibina goɗɗum jawdi ɗum ɗon en tolnima e jamanu oɗon te gouvernement Sénégal foti darade walla ɓe ɗum ɗon toɓɓere spécial min mbaɗi ɗum e contrat de législature am amen woni programme momin anni wadde son desni amen majorité assemblée nationale majorité min jiiɗo wona tan pour habde Macky Sall wona pour wullodirde wona pour ƴettodirde ko majorité ganduɗa hene ko miijoji e peeje darne pour que Fouta leydi wertinde ɗo sa ɓeeti ɗum so tawi hectare uji 4 hectare goto remete hen hannde 1/4 25% leydi Fouta remete vallée fleuve Sénégal te so remanoma kanko leydi ndi foof so remanoma hande Fouta heyɗata Sénégal heyɗata sa yi Casamance kazalika leydi ndi toon ene leppi ene waɗi ndiyam 12 mois sur 12 manam lebbi sappo e ɗiɗɗi foof e hitande aɗa wawi ɗum remde te ko remete ko hen en famɗi wiye noon enen maayi heege an enen ɗum waɗi enen jurmini gueɗe men ni so tubakoɓe walla woɓɓe en ƴeew ɗum mbiyat ken hersini hono ɓe mbawir timde leydi ndi ɗo wertidi glace yornata leydi ɗi ha haɗa ɓe remde saabu Russie ɗo ƴettirten ɗo blé glace ko yornata leydi ndi ɗon lebbi 4 hitandi foof haɗa ɓe remde kono hatta soɓe ndemi ma yonde ha en mbatti yeyde en ha président men en yaha toon en yeeli yo yembat feere jeeyi men e guddit poruji mabɓe jeeyi men blé tawenen ene joguiɗe leydi ɓurɗi yajde Afrique leydi mum ɓuuri yajde Russie e Ukraine foof so rendinama ɓuuri yajde ko woni ko Europe foof so rendinama te sa ƴeewi enen temedere men 50 ɗi e liggotoɓeɓe 50 ɓe liggoto ke ndema walla awa en korima wurnude koye men e dow 50 ko wiyete ko actif manam liggotoɓe 50 foof nene guesa ene kutiro illeraji en dabaji en hewɓe peu d'entre eux famɗi hen joguiɓe chariot walla tracteur taw noon sa yeehi to Russie to ɓe ƴettoy toon ɗe blé temedere he mabɓe 2 walla 3 tan ndemata en gurnu koye mabɓe ha en gurnu men ko woni caɗele men woni gandal ngal e peeje ardiɓe ɓe saabu sa yi ɗo ene Lac de Guiers ɗo e Mbane ma yi indien ɗen totta toon 3000 hectares uji ujunnaji 3 kem ndemat ko toon sonno ken reme ɗo e vallée du fleuve o ma aɗa wawi wadde 30 000 hectares taw a yaltinan toon kem jaltinde koye 3000 hectares firti ko wona leydi men ndi woni ko fewani wonno ko woni ko barkinani firti wona enen liggotoɓe par ce que indien ji wona kamɓe liggoto e liggonto ko Sénégal naaɓe firti ko probléme o woni indien o ko addiri gandal
addiri moyeji addiri peeje ɗon gouvernement du Sénégal fatte peeje e gandal e moyeji pour que yimɓe Sénégal e sukaɓe Sénégal mbawa dañde li liggi ɗum koriɗen dañde mabɓe ɗum waɗi sukaɓe men en jaaha caggal leydi en naate e laaɗe en ma e désert uji saaha foof wondiraɓe Fouta en wawno wayde hon ko serte ko guurten ko sa ittino Foutankoɓe foof a wiɓe luɓe kamen leydi ndi jeeye Mauritanie walla jeeyeɗa e waalo paɗon ɗon duuɓi nawgas gadda ɗo israélien ji walla indien ji ɗo duuɓi nawgas e joyyi ma leydi ndi wotti yaltinde kene yeeye Afrique foof ko ñaami wadde probléme o kay ardiɓe sen jiiɗi noon sukaɓe men ɓe jangga tawɗo aduna bayliɗe jaaruɗo yeeso en changeat jaɓɓal firti gaccen politique bonɗo oɗo sa politique wona PMU politique wona PMU 31 juillet mon jeeyi wat arɗi walla 29 juillet ni fuɗɗoto 30 walla fuɗɗima ni ma taw gaddir bakandi kalis en mbimon 5000 neni sa wotini puccu ngu min tottuma 5000 sa ari min tottuma 5000 goɗɗo puccu wotante tan ke PMI puccu wotante tan ke PMI te politique wona fijirde on gandi puccu ngu mbiyammi ngu on paami ala ko kanko mais que ɗimi politique wona PMI politique wona fijirde neɗɗo sen kalken waɗa hen yo wat saabi Allah ko ɗum woni fuutankagal ko ɗum woni ndimago ɗum ceerno Souleymane Balen jangguin en kala ko neɗɗo en waɗa yo wat hakkude mum e Allah so neɗɗo haali yo haal gongo yo waɗi saabi Allah le 31 juillet ma en duttini ma Kanel naaɓe ma Sénégal naaɓe namni duttini konngol wona Macky Sall haalata wona député ji moon kalata ko onon tigui kalata onon tigui cuɓoto entre 8h et 18h so 18h yoni so puccu ngu gañima firti mbiɗon ko tampere ɗe yonani wiyete ko Fouta tampi wona gonga tampere ɗe yonani wiyete ko gurdam ne saaɗi kilo maaro hande hay goto heɓata kilo diwlin hay goto heɓata liggey ala wiyete ko ɗum ɗo nene woodi woɗani on jonnirako taw e tampere ɗe le 31 juillet goote AAR Sénégal ko yimɓe ganduɗa jaam fotaka son ƴeewi mbayɗono juge Ibrahima Hamidou Déme ganduɗa ene juge wonno ñawowo poste mum ɓuuri poste député ñoɓteno ko ɓuuri joɓdi député te ay goto wawa ɗum ittude député chaque 5 ans en wawi mandat mum joofa ɗon gasa kanko ha o yaha retraite ha 65 ans mo heɓ salaire makko hitande foof no ɓeydo taw ko fuɗɗiri ɗo ɓuuri salaire député te hay goto tambintama e parrainage uji e ko way noon kono jooɗi ha jammajo ɗanaki saabu o ƴeew hakkude makko e Allah o yii no ñawirteni e Sénégal rewani lawol gona miskin Allah aɗa garde galle taw 8h ha 8h subaka ala congé ala foftade ko ñoɓeteɗa ko yonani gujju rewroma caggal naate gallo wodde ko sorti ɗon mbiyeɗa an wujji naweɗa cokeɗa lebbi taw ka toñada taw wona an itti mais a gongi taw galle oɗon milliard uji nen ɗon an aɗa yoɓe 80 000 taw jomum nen resi ɗon milliard uji gujjaji wona on no gandi milliard uji no gujje e galle ɗum ko Sénégal tan waɗi Sénégal tan galle milliard wujjite e galle wadde juge Ibrahima Hamidou seyi ha ganduɗa ene haqqille mum hokki ɗum ɓerde mum e imanagal mum haɗi ɗum continde wiide en waɗa juge wi démissionni on enen ponno yaade gaddiyen ɗum mbiyen ɗum an alay saago mbaɗa politique alay saago gona député so darimo o jeeyame liste e woɓɓe wayɓin makko rimɗuɗe nunnuɗi so jeeyame liste sen gacci liste oɗon woni AAR Sénégal oɗo wayɓe ceerno bokum en Cheikh Oumar Sy en gacci liste oɗon en cuɓi hen liste ganduɗa ko trafiquant ji passeport goni hen onon gandi trafiquant ji passeport ɗi ɗi goni trafiquant de devise
walla sippirteɓe assemblée nationale cikki assemblée nationale ko aren en ƴettidere toon tawi on cuɓin ɗi liste uji kala ko heeɓi men jangga ko onon jola kenen jola wona Allah jarama on jarama cuɓuɗen liste AAR Sénégal